bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare jaam hiire mon en garti hannde oɗo ñalawma alet hawri ko 6 lewru juillet hitande ujunnaji 2025 gonɗen joni waktu 6 jamma toon to New York Cincinnati ɗum noon hawri ko waktu 7 toon to Austin Texas Tehran hawri ko 4h20 du matin toon to Jérusalem Israël hawri ko 3h du matin toon to Dakar eɓe jara minuit habruji moɗon e ɗemgal Pulaar ko titruji men ɓurɗi moɗon guidaɗen ko toon to États-Unis ko tuɓoji bannoɗi toon to Texas yimɓe maaɓe hen nene ɓeydo hewɗo e oɗo saaɗo kalten yettimen 50 neɗɗo kene waɗi yimɓe ha hande ɓe jiitaka taw kanko président mo États-Unis o yamiri balle kewɗe fédéral yen jarton toon to États-Unis hande kanko Elon Musk o créé parti makko politique noon ƴeyen kadi wonko Donald Trump haali hen toon to États-Unis e relation ngaji international kanko Benjamin Netanyahu mo ɗaminama warɗo ñande altini ko galgol makko ɗo henna kadi ko mbaɗa feeto pour haare mabɓe hakkude mabɓe e Iran walla ko fate jamno dañira toon to Gaza habruji men international mana en toon to Sénégal ma en kala ko fate e crime ko fate éducation en ko fate kadi finance ɗum noon ko tugnadi kadi junnuji Sénégal gonɗi toon ko wayno Sénéweb e Sonego cakitoɗen habruji men ko toon to Côte d'Ivoire hono kanko Simon Ehivet ɗum noon ko gonnoɗo joom suudu kanko Laurent Gbagbo o wari ñande acide hankkide en waɗde kadi yimɓe ɓe gadda jeeyaɓe parti makko kanko wari makko kadi ko candidat ɗi wotoji baɗoji toon to Côte d'Ivoire ñande 25 lewru octobre hitande ujunnaji 25 ko ɗum woni titruji meɗen e oɗo journal ma garto desuji muɗum joni siftinɗon tan hannde ko dimanche 6 lewru juillet hitande ujunnaji 25 ma garto joni أعزائنا المستمعين، إذاعة جول ساري تمد لكم يد من أجل أنها تتعامل معكم، من أجل أنها تشتغل معكم. إذاعة جول ساري فتحت أبوابها بوجوه جميع اللي راغبين بأنهم يتعاملوا مع إذاعة جول ساري داعين الولوفيين البولاريين الحسانين والسونيكيين وما يميز حد عن حد. إذاعة جول ساري تقدر تروج إعلانات وتحسيس وتغطية. إذاعة جول ساري موجودة من أجلكم، سعادتنا تكمل بالتعامل معكم. راديو جول ساري انترناشونال radio mon radio Juillet sare ari wedde on jungo ngam yidde gollodade e mon e kala fanno no jidirɗon faltaki capato pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiddon ko waɗanede publicité et reportage communiqué e erango radio Juillet sare wonan ɗo ko onon weltare amen ko liggodirde e mon ɗum noon bisimilla mon. radio Juillet sare ni radio ay aga qibaru kinni i wakati radio Juillet sare a wiki temberini kasuka humanto kanno kusuka humanto reportage ma ibega publicité amundunu communiqué ma émission bega katta anyimme qibaru bangande akitte mberi tenga katta kay khara jonka nyani khibari bangera ganyani bismillah. radio Juillet sare mu ngi leen di talal loxo ngir ànd ak yéen liggéey tukulóor naar soninkel olof bàyyi wuñu kenn képp ku fi ñëw lépp loo bëgg ñu defal la ko ni nga ko bëggee muy publicité communiqué radio Juillet sare talal na leen loxo yéen ñëpp képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio Juillet sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare jaam hiire mon no binden e gardiji titruji meɗen ni habruji men guidaɗen ko toon to États-Unis ɗum noon ko toon to Texas ƴiwole walla tuɓoji bannoɗi toon ɗi hande mayɓe ɓe nene ɓeydo hewde e oɗo saaɗo jaten ɗo enen wayni ko mayɓe ɓe jettima ken wona 60 neɗɗo e ɗum ɗon kadi ne wayni ko 11 ɓiɗɗo debbo sukaɓe wonnoɓe toon e vacances taw koye oɗon nokku ene wayni ken continue ha hande yiilede 11 neɗɗo jiitaka taw ko jiiɗa ɗum kadi bonandeji ɗi ɓeydi hewde ɗum noon kadi ene wayni ko ɗamina kadi balɗe garoje ɗe walla heure uji garoji ɗi tuɓoji ɗi kadi ma ɓamta toon to oɗon nokku siftinde on tan goɗɗo toɓa yani koye nokku goto cangol mangol nen ɗon cangol ngol kadi wiyete ko Guadeloupe ene wayni ko ngol ɗo cangol heewi no ɓeydi e towe kum ken won métruji 6 caggal muɗum ndiyam ɗam fusi yiyama kuɓeje otoji e kala ko wonno e yeeso ndiyam ene ndiyam ɗam ne heeɗi ɗum ne bonni ɗum hono kanko Donald Trump ene wayni ko ñalawma kanko signini henna yamirore wonde ko balle gouvernement fédéral yo jason ɗum noon ko mbiyata émergence kanko gouvernement Texas kadi Greg Abbott o wiyama kanko hoore makko o mari toon to nokku asunto ɗi woɗɗani ɗo bonandeji mbaɗɗi on wonde kadi yimɓe liggoto e makko ɗum ko guila militaire uji ha yimɓe kadi pompier ji e surtout haalde situation moɓe goni oɗo saa donc en wayno koɓe continue wiide wonde ko kanko kamɓe toon to Texas surtout e laamu Texas ɓe dartotako e maɓe haaɓe kumnoɓe jiita yimɓe maɓe fof to mbawi wonde so mayɓe so wuuro
ɗo donc ɗon jartinoɗo sadio ndamina noon ƴiwol ɗe kadi ma continue tobde toon surtout toon to Texas kadi eko yalte ñalawma hono kanko Donald Trump wi ko mo yillo oɗo nokku ɗo bonandeji ngari ɗo anda ko nan holto ɗum holnde nguɗon yillo waɗata hande toon to États-Unis tugnadi kadi habaruji gommiɗi toon to Washington hono kanko Elon Musk ɗum noon ko caggal nde ka oɗo facture ciñinade toon to sud représentant e kadi kanko hoore makko haalino wi wonde ko kala nde facture o signina toon ene woni ko kanko hoore makko mo créé parti ɗum noon ñande 5 lewru juillet ɗum ko heccen kanko Elon Musk o wi wonde ko ene wayno ko o créé parti goto parti o wiyete ko parti Amérique ɗum noon ko formation politique goto mo waɗi ɗum noon o waɗi ɗum noon ko caggal nde kanko hoore makko nde waɗi sondage uji e nder page uji makko ex pour américain ji kene won million ngaji hewɓe jaabima mbi wonde ko ɓuuri yidde ko kanko hoore makko oɗo parti créé ɗum e wiide makko noon oɗo parti kadi ko yidde famnude américain ji wona e parti républicain ji tan walla démocrate en tan poti basade pour suɓade gardoto ɗumen donc kanko Elon Musk o siftini ɗon tan gardiɗo compagnie biyete Tesla e compagnie biyete SpaceX ɗum ɗo kadi firti gonɗi ko ɓeydi kadi nannude hoore makko joni e ko fate arène politique mo Amérique kanko Donald Trump noon en jillu makko to wonno en toon to Florida mo arta Washington ndewa journaliste uji namdimo wi wonde ko ɗum ɗo ko hunde jalnide wiide créé parti kesso ɗo e Amérique ɗum noon kadi ko ɓeydade jibde tan haqqillaji Amérique e wiide makko kanko Donald Trump ene wayno ko oɗo sa joni parti républicain mo woni muɗum mo ardi ɗum o gueɗe ɗe mbaɗata ɗe ko gueɗe moƴƴi kadi ko jaaroɓe yesso pourquoi parti goɗɗo ne créé donc wi wonde e wiide makko ɗum ɗo kadi ko hunde jalnide e kadi ko hunde nde ganduɗa kanko Elon Musk ene jalne makko hande toon to États-Unis tungadi kadi halluji gommiɗi toon to Australie hono kanko Kanye West ɗum noon ko jimowo noir américain to jotugum jeeya toon ko Australie ene woni ko ƴeftinoɗo visa pour yaade toon to Australie kono noon e tugnadi kadi ministre mo Australie e mbi wonde ko sibabu Kanye West won jimol ngol waɗi ko ɓooya hen ko jimol ngol kadi omo yette hen Hitler omo haala hen wonde ko gueɗɗe o haalde wi wonde ko so tawi Hitler no wurno ene fonno wadde ko ɓuuri bonde ko waɗi e juif en ko kanko Kanye West noon o wayno wiyata hoore makko ko yahud kanko hoore makko ko neɗɗo gandaɗo yiɗa kala ko fate juif en ko wawi wonde fo wayno ko kanko Kanye West oɗo saa joni wayno ko kaɗaɗo nadde toon to Australie e tugnade yamirore ummade toon kanko Tony Burke noon ko kanko woni ministre public ko fate hawrata meɗen ko ministre de l'intérieur habaruji meɗen États-Unis kono ko international hono kanko Donald Trump omo ɗamini maw fotte Benjamin Netanyahu ɗum noon ko ñande altinde Benjamin Netanyahu kadi ma arta toon to Washington ngol ɗo wonata kadi ene wayno lawol muɗum tatagol ko arata toon to Washington omo fotte e Donald Trump e ngol ɗo woni kadi lawol makko gari noon caggal bombardement ji ɓe mbaɗi toon to Iran ɗum noon bombardement ji kene wona balɗe 10 gargol makko noon tugnade hande habaruji gummiɗi toon to Al Jazeera est ce que ko gargol pour kanko Donald Trump foof ɓe kolla weltare mabɓe ɓe kolla mbaɗa feere pour wonde ɓe jani toon to Iran walla gargol makko arata kadi ko ƴeew haaldude Donald Trump hol peeje ɗe ɓe jogui ko fate cessez-le-feu dañira toon to Gaza tugnade hande Al Jazeera ko holli hono kamɓe Hamas ɓe no wayno ɓe mbawino rokkude proposition goto guila ñande 4 lewru juillet awɗon proposition noon ɓe ko fate holko ɓe jiiɗi fate hen jamde dañirte hen hono kamɓe Israël ɓe calima ɗum oɗo saji joni gueɗe ɗe ɓe ceeli hen ko surtout hen Hamas wi wonde ko fedde wotere walla goomu gonɗo toon pour toppitude ko fate gerde balle ɗe kamɓe yimɓe jeeyaɓe toon ɗe Gaza ɓe keɓata oɗon goomu kadi walla ndeɗon fedde kadi ko kamɓe Israël e kamɓe États-Unis pewnoɗo mbiyata ɗum ko agence GHF oɗon agence en wayni ko wallani Gaza naɓe kala nde yimɓe gaari toon en ƴefta ñamde ɗum noon kan Israël ene continue ene fellaɓe e wayno ko Hamas kadi wi wonde ko so tawi oɗo cessez-le-feu waɗama hono kamɓe Israël doole mabɓe gonɗe toon e nokkuji kewɗi toon taw ko nokkuji gonɗi toon to Gaza il faut ɓe jalta hen ɗum ɗon kadi Israël ko sali e goɗɗo kadi ko ɗum kaali kadi mbi wonde alay saago goomuji woni gonnoɗe toon balloji hono kamɓe Gaza naɓe walla Palestinaɓe peeje no dañiri ñamde alay saago ɗen gueɗe continue ko siftinde on tan en wayno ko kamɓe ɗiɗo ɓe jaɓino dartinde pételaji ɗum noon koye lewru novembre hitan ujunnaji ɗiɗi no gastati caggal mum lawol ɗiɗo ngol kadi ɓe dartini haareji mabɓe ken wona lebbi ɗiɗi ɗum noon koye dartoɗo ndeɗo hitande ujunnaji ɗiɗi no gasjoyi ngol ɗon dartidigol walliɓe haaɓe kamɓe Israël e kamɓe Palestinaɓe ɓe mbawi wostodirde yimɓe soka banggueji ɗiɗi foof e ɗum noon e wayno ko ɗum fof ko hadde kamɓe Israël continde kadi haareji mabɓe e nder lewru
mars ran ujunnaji no gasjoyi donc oɗo saji ko israel naɓe kiisi e nder 250 neɗɗo mo kamɓe hamas wiyaɓe ƴefti toon ñande 7 lewru octobre tan ujunnaji no gastati ene wonde ko 49 neɗɗo ha hande ne keddi e juuɗe mabɓe kamɓe hamas no gasi jiiɗi neɗɗo ɓeɗo yimɓe nanggano walla yimɓeɓe nono ene wayno kamɓe israel ɓe mbi wonde ko gandi ɓeɗon yimɓe ko maaɓe ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe israel ɓe calima oɗo proposition kono noon tugnade hande ko habru jaltitoon ɓe mbi wonde ɓe jaaɓi wonde ko ene wayno ko kaldigal kamɓe israel naɓe kamɓe palestine naɓe walla hamas kaldigal kewnogal wadde toon to Doha ɗum noon ko Qatar continue e tugnade hande habruji ɗi radio france international habri ɓe mbi wonde ko délégation mabɓe kamɓe israel ene wayno ko ari toon to Doha kono ene wayno ko ɓuuri hewde décision ngaji ɓe oɗo délégation ko ƴeftata fawato ko holko kanko Donald Trump e kanko Benjamin Netanyahu ko ɓe jogori fewjude caggal nde kanko Benjamin Netanyahu o yetti ga to Washington ñande altine garoɗo o donc tugnade hande kanko Benjamin Netanyahu ko haali o wi wonde ko caggal nde fote Donald Trump janko mo ɗamini wonde ko kamɓe Israel naɓe mabɓe keɓe nanodiral ngal kadi ko fawi koye condition ngaji mabɓe kamɓe koye posata e mbi wonde ko ene wayno ko ngal ɗon nanodiral ma wallu kadi so tawi hare nde dartima ɗum noon jaam ɓeydo yaaji toon to Palestine. Habruji men international hande toon to Iran hono kanko Ayatollah Khomeini ɗum no ko gardiɗo kanko woni supreme leader toon to Iran ene wayno ko caggal balɗe 24 nde o ronka yiyede ɗum noon ko tugui ñande 13 lewru juin nde kamɓe Israel ɓe puɗɗi werlade bomboji toon to Iran wayno ko kanko Ali Khomeini o yalti hanki jaam ɗum noon ko juma goto mo ganduɗa gonɗo nokku ɗo hoɗi toon to Tehran ɗum noon tugnade ko haala toon wayno ko jaltugol makko noon kadi ko hawnayko ko ma ɓeydu deñude haqqillaji woni yimɓe hewɓe saabu e tugnade konngol makko kanko Ali Larijani kañum hoore meɗi yonde président parlement e conseil kanji ko neɗɗo takkiɗomo kanko Ali Khomeini o wi ko sibabude kamɓe Israel naɓe kamɓe Amérique naɓe annimo ɓe jogui wardemo e sibabude kamɓe Israel naɓe ni ɓe joguinoma anni bombardude boto mabɓe kamɓe yimɓe hohoɓe laamu Iran gonnogo e jonde muɗum toon to Tehran ɗum noon ko ñalawma nayaɓo o ndeɗo haare hakkude mabɓe kamɓe Israel e Iran ɗum ɗo fof ko yidde warde ɓeɗon e kadi warde makko kanko Ali Khomeini beele Iran ene wasa jogade han kadi gardiɗo ɗum woni koɓe jinno e kadi ene wayno ko tawde kamɓe Israel e kamɓe Amérique kadi eɓe continue wiide wonde koɓe jiiɗi wardemo ɗum waɗi so tawi o yaltano kanko Ali Khomeini hanki ɗum ɓeyto kadi ko addude fayre wonde est ce que mo wuuri walla wuurani ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Ali Khomeini o yalti toon hanki ko juma gonɗo e résidence makko toon to Tehran ko wawi wonde fof ene wayno ko hande kamɓe Iran eɓe jogui tare wonde ko Israel jogorani oppudeɓe ndeeƴ tawde ko Israel contrôle oɗo saji joni kala ko woni weeyo e dow Iran donc ko weela wadde toon fof ne wawi wadde toon donc ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Ali Khomeini o yalti hanki kam kala rimuruji kala ko haalteno wonde warama walla ko gañiɗo walla koye noon ɗum fof ene wayno wonti camti habruji men international toon to Guédiawaye ene wayno suka cukalel dewel gotel jaaroɗo duuɓi 16 en wayno ko o dañino caɗele toon caggal nde suka gorko goɗɗo jaaroɗo duuɓi 19 e wiide mabɓe nayi mo galle muɗum wonde makko toon ɗumnade hande habruji ɗi kamɓe Sénégal ɓe publie ɗum ɗum noon ko ñalawma hande dimanche 6 lewru juillet tan ujunnaji 20 kanko suka debbo o ummino ko école mabɓe Joseph Correa gonɗo toon to Guédiawaye kanko suka debbo en wayno ko ɓe kalani ine makko noon ko HM o wiyete ene wayno o wawi fottude neɗɗo joguiɗo moto biyeteɗo kañum jetteteɗo wadde on ene nawa déposamo galle mabɓe donc ene wayno ko kanko suka debbo o hésitani o jole oɗon moto o suka gorko joom moto ene wayno o liyde nawtudemo galle mabɓe kanko suka debbo nayimo to appartement muɗum ɗum ɗo ɓe ndewi lawol gongol sare jardin public cité Aliou Sow e ɗum noon e wayno ko caggal nde ɓe jetti galle o suka gorko ene wayno wimo ɗum wimo yo walɗo no walde muɗum ene wayno ko kanko suka debbo jaaɓi nadde suudu suka gorko ta ene wayno ko tumnade hande habruji ɗi Sénégal haali hono kanko jinnaɓe makko kanko suka debbo mbaɗi yilade donc e nder hedde 11h jamma en wayno ko commissariat police mo Guédiawaye haalna affaire makko ɗum noon taw kaw makko kanko suka debbo yi toon donc ko janggo muɗum o arti galle mabɓe nde noon ene wayno ko tumnade hande Sénégal ko haali o haali wi wonde ko kanko hoore makko
o wonduno ko oɗo suku gorko yane makko ko wawno wadde fof kanko suku debbo nawa to hôpital ɓe enquête ɗum nde gynécologue o enquêtimo nde tawi wonde ko kanko mo jogui gañande less makko noppi moɗon ɗeɗon gañande kadi won hen ko kesse won hen ko kiiɗi ko wawi wonde fof en wayno ko kanko suku gorko o yeddi o wi wonde ko forsani suku debbo o fotani nanguede pour wiide o waɗi ɗum wiide ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko crime gonɗo toon to Guédiawaye dak Sénégal ha hande toon to Sénégal tungnadi kadi e habaruji belɗi jaltu toon hono examen ji baccalauréat baɗanon toon hollama wonde ko yummiraɗo goto jaarowo duuɓi 49 kañum e ɓiyum debbo kañumen foof ene wayno présentinoma baccalauréat ɗe wayno kadi ɓe dañi baccalauréat ɗum noon e wayno ko ɗum waɗi ko toon to Diourbel kanko yummiraɗo ene wayno ko wonno ko mbiyata candidat libre donc kanko e ɓiyi foof ɓe mbaɗi baccalauréat mabɓe ko lycée technique Ahmadou Bamba ɗum noon e wayno ko caggal muɗum e won ko hono kanko yummiraɗo e kanko ɓiyi ko debbo fof ɓe keeɓi baccalauréat donc hono kanko ministre enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation ene wayno o wawi weltade e oɗo habar e ɗum kadi e communiqué mo waɗi o wi wonde ɗum ɗo fof firti tan ko tinnare e firti kadi ko pellisal mawgal e surtout wonande oɗo candidat yummiraɗo donc oɗo candidat yummiraɗo kadi ko sifa e muɗum ko kanko ko toujours ko gonnoɗo wi wonde ko mo rutto école kadi o heɓa baccalauréat makko o continue jangde makko hande toon to Sénégal e tungnadi kadi e konngol kanko biyeteɗo Mbaye John noon ko kanko woni secrétaire général alliance des forces de progrès e kadi ko kanko woni maire mo wuuro wiyetengo Ngoudiane tuwi wonde ko tungnade e rapport baɗaɗo taw ko banque Angleterre biyeteɗo Barclays mo waɗi wi wonde ko état Sénégal ko fate produit intérêt muɗum brut wonno ko 99 piccal jeeɗi ɓeydima joni ha kene wona 119 ɗum noon ko hakkude hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati e hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi donc wi wiide makko wiide kadi kanko Mbaye John e tungnade kadi oɗo rapport wi wonde ko ɓeydugol produit intérieur brut tan leydi Sénégal kene wona toɓɓe nogas ɗum ɗon ɗum firti wonde ko gouvernement mo kanko Ousmane Sonko mo ardi o en ko hunde nde yarani yeeso ɗum noon ko kanko Mbaye John haali ɗum e tungnade hande ko haali kadi wi wonde ko ngol ɗo ɓeydugol kene wona toɓɓe nogas taw ko e nder tan lebbi sappo e ɗiɗi firti wonde ko nguɗo laamu gongu toon oɗo saha joni ngu liggey mabɓe ko fate e ngaalu leydi Sénégal ene wayno ko hunde nde yarani yeeso e wiide makko kadi o e nder hitande tan ene wayno ko kala ko fate en ñamale leydi Sénégal fusi ɓeydima bonde e ɗum noon kadi ko hunde bonde no feewi ɗum ɗon firti e wiide makko ko situation leydi Sénégal koko wonno grave ni guila hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati kono ɓeydima wonde kadi bonde e hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi hol gonɗo responsable e wiide makko o wi ko gouvernement mo kanko Bassirou Diomaye Faye e kanko kadi Ousmane Sonko ɓe gardi kanko noon Mbaye John o invite no koye émission biyeteɗo grand jury ɗum noon ko dimanche hande jeegom lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyyi habaruji men international cakkitorɗen ko toon to Côte d'Ivoire tungnadi ka hande ko radio France international reporté ene wayni kadi waɗama toon to Abidjan darnet hono kanko biyeteɗo Simone Ehivet ɗum noon kadi o meeɗi wonde kanko hoore makko joom suudu Laurent Gbagbo ancien président mo Côte d'Ivoire ene wayno ko wawi kanko hoore makko yaltude ñande aset hanki nde 5 lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi yaltude toon to Abidjan ɗum noon e wiide mabɓe kadi ko ɗum ɗo kadi ko hollude weltare mabɓe sibabu to parti mabɓe biyeteɗo multipartisme mo kanko mo ardi ngol ɗo kadi woni lawol tataɓol ngoɓe peeta oɗo parti guila oɗo parti nde créa hitande ujunnaji ɗiɗi nogas yimɓe hewɓe noon nosimamo toon ɗum noon koye terrain sport toon to yoppugon heɗade ko haalata ko kanko oɗo biyeteɗo Simon kadi koye lundu jeeya e kanko hoore makko kadi ko candidat élection ngaji baɗoji toon to Côte d'Ivoire e lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi e nder konngol mo goto e supporteur uji makko ɗum noon ko gonɗo toon to université ko haali wi wonde hande ene wayno yimɓe heeɓe wonɓe to Côte d'Ivoire hande mbawa defte laabi ɗiɗi par ñalawma ɗum noon o wi kadi ene wayno ko hôpital uji gonnoɗi toon to Côte d'Ivoire fof ene wayno hôpital uji gonɗi toon to Côte d'Ivoire fof ene wayno ko ɓolɗi o wi wonde ko ardiɓe leydi Côte d'Ivoire cuuɓi ko nawde koye men caggal leydi safroyade toon e oppude wonde yimɓe Côte d'Ivoire naaɓe keddade ɗiɗo hôpital uji taw ala ko woni toon ko wawi safrirede ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Simon o wi wonde ko yoɓe yimɓe paama wonde ko candidat yimɓe jokkiten sikki ma o suuɓe ardade leydi Côte d'Ivoire ɗum noon koye woteji garoji ɗi tawi o ɗum ɗon ari kanko hoore makko haɓante ko pour ko fate yimɓe ne gona neɗɗo goto
ko faate potal hakkunde leydi ɗi donc kanko simen noon e nder konngudi ɗi o haali kadi o wonde ko ko addi fof ɗum ɗon woteji mbaɗ o yiɗi ko yimɓe ɓe beele ne mbawa kadi kañumen koyemumen yentude makko beele ne mballa mo heɓa suffrage o sohli tan oɗo saha joni ko hedde lewru août o sohli kene wona 1% e électeur uji ɗi mbaɗamo parrainage siftindon toon ko kanko Simon Eviat ko kanko arti parti goto biyeteɗo MGG donc MGG kañum woni mouvement de génération capable ɗum noon ko toon to Côte d'Ivoire. habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar yawɗon ñallawma jeegom lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi nogas joyyi gasi haalaɓe ɗum noon yen mbaali jaam ha jangkode ma e gartu on jarama.